O taskaram ko fillitaɗo. Laawol gandal e needi. Olel tal. E nder Afrique hirnaange waɗino sahaa madduɗe laamu jannginoje gonno duɗe moƴƴe ko kanje gonno darorɗe nder jangde hande ina wayno ɗum woɗɗi no feewi e wiide cimtol oni woni fedde dente adunaru moƴƴere jangde e nder Afrique ina wondi e caɗele mawɗe ko teskaji joni woni duɗe jangde kertiɗe ina ɓeydo daranade jangde sukaɓe e biyol onu ha joni ɓeydegol duɗe keeriɗe ko gam sukkude yolde nde duɗe rendo gondi tedduɓe heeɗiɓe o refi fulfulde ha tengti heɗotoɓe taskara men lawol gandal inedi on calminama no feewi. Wonani min weltare waɗande on hande yewtere yewtinde e bonande jangde nder duɗe laamu nder Afrique hirnange ngam hebde hen ko laaɓi jaɓɓoɗen koɗo men hono Kalidou Diallo gonnoɗo jagorɗo kalfinaɗo jangde nder Sénégal. Kalidou Diallo bisimilla ma. Mi salminima weltare e fi fulfulde no mbaɗɗa alhamdulillah. Holko saabi ustugol kelɗugol jangde e duɗe laamu e nder hirnange Afrique? Mimi guileji indépendance 1960 ha 1979 ko nden hitande 1979 hano ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi mbiyata ko plan d' ajustement structurel banque mondiale e FMI gaɗi ɗum Sénégal pour ustude budget ji jangde e haɓe budget ji affaire cellal ɓalli ɗon duuɓi sappo koye ɗo walla hawno duuɓi nogas fof budget Sénégal usti no feewi banggue jangde on saaha noon togui tan indépendance ha nden sa ƴeewi elbuji janggoji ɗi kewani no feewi par ce que nden sa ƴetti temedere cukalel e Sénégal janngoɓe men école ɓe wonani capannayyi tan fawɗo heddi fo capanɗe janggoɓe natani école kadi jangguinoɓe école ɓe ko yimɓe jangguɓe kadi suɓeteɓe tigui e concours mbaɗaɓe formation moƴƴo ɓen kadi jangde mabɓe kadi ene moƴƴi eɓe jangdi ene moƴƴi sukaɓe jangguinteɓe kewani ɗum woni résultat ji ene moƴƴi no fewi kadi nden lycée heewani collège heewani so waɗama entré en 6e temedere élève fof ko nogas tan ƴettata hen walla so heewi capantato ɗum waɗi kadi lycée ji e collège ji kadi heewani kadi en jogui professeur uji moƴƴi taw jobdol men no moƴƴi kadi en mbaɗa formation moƴƴi ɗum waɗi nden école aji privé ɗi guuri ɓe jahani école publique ɓe dañani yaade collège walla dañani yaade lycée waɗɓe entré en 6e keɓani ɓe ko ɓen nawete noon nden école privé ɗum waɗi école privé nden hewani doole kadi école privé kadi jangdimo jangguinoɓe école privé kadi wona yimɓe poorani wonaji mum diplôme aji mi andani saɗa ɗon teskiti 1981 woni état généraux de l' éducation ɓe mbino chaque joni ɗon on saaha yo école publique waɗe journalisé école privé itte kono finalement état wi ala e l' état o wawa jogade élèves ɗi fof jeeyi sukaɓe fof ko école privé wooda jiɗanoɗo ɓiɓe école privé wona ɗum école privé jiɗanoɗo ɓiɓe école privé catholique no école privé catholique walla école privé laïque walla jangguina yimɓe ɓuurano Allah waɗi kadi état ko mbimami ko plan d' ajustement structurel o waɗi budget ɗi gusta ha ɓurti en 1996 taux de scolarisation Sénégal wonno ko 54%, c'est à dire temedere cukalel Sénégal fof ko hen capanɗe joyi e nayyi tan jangganno natana école on saaha koye temps ministre Mamadou Ndoye o wi ɗum wonata eyyi moƴƴani o addi ko wiyete volontariat o wi joni noon ƴen gadden ƴeewen jangguinoɓe tawɓe ceerani no fewi jobdele mabɓe ko ujunnaje sappo donc o wiyete ɗum ko bourse kadi mi wadde formé tan ko lebbi tati walla lebbi nayyi walla lebbi jeegom so heewi beele sukaɓe janggoɓe ene ɓeydo ha heewa kala so yi ɓeydo Abdou Diouf waɗi ko wiyete SCOFI scolarisation sukaɓe rewɓe kadi beele naata école ha heewa joni noon sa ƴeewi alors sukaɓe ɓeydima jangde ɓe ɓeydima heewde jangguinoɓe ɓeydima heewde kono ngala jobdele gona motivé waɗani ko waɗa yimɓe waɗaɓe motivé kadi formation mabɓe en manqui feewa kadi ha dans 2000 ari ɓeydani jeeyi volontaire en ɓe jobdele mumen ɓeydi formation o ay min ne garmi de so teskiti waɗa ce qu'on appelle maître contractuel et professeur contractuel jobdema pecca laabi ɗi walla laabi tati sa ƴeewi nden en 2010 2009 temedere cukalel e Sénégal fof hen capanɗe jeenayyo e nayo naati école temedere fof 94% de taux de scolarisation élèves ji keewi collège uji keewi lycée ji keewi jangguinoɓe keewi qualité o usti so entré en sixiéme waɗama au lieu de 20% walla 30% ala hakke 80 ha 90% ene jaa collège
waɗi massification kono ngan noon massification yata e qualité wonno adan yo naata yo ne mbati wid accès e qualité to jangde nde ussi noon moƴƴugol ngol ussil kono yaaji e min noon cikkuɓe cukalel naata école wawa lire wawa andu hunde ɓuri kal cuuɗigel men wappata école tan ne wedde e bedde eyyi on sahan école uji privé ɗi keewi doole kamɓe ɓe keewirani noon fof kadi e kamɓe kadi ɓe ala guerewuji no feewi e kadi kamɓe ala retard uji ala wadde retard kewɗo kadi jogui rigueur elu jangguinoɓe mbaɗa devoir uji jangguinta wadde normal et tout ça waɗi kamɓe ɓe dañi ɓatti dañji résultat ji moƴƴi école aji publique ɗi résultat ji mum ussi kono hatta ha joni école publique Sénégal pour mum ene waɗi fayida ha joni sa ƴeewi le taux de réussite rewe ene sawari bac one sa yi noon hen saji bac one usto ha ɓurta ko kala biyeteɗo candidat libre comptete koye école uji publique ɗi point de vue de la qualité ene yaari caggal kono du point de vue de la démocratisation de l'éducation yimɓe fof naata école yimɓe fof mbawa lirde e windude jeehen kowmen ɗum ene ɓeydi e ɗum cikkumen ɗum en nawa leydi yesso ko leydi yimɓe mum janggani pinani ganda no wotirte ganda ko woni démocratie ganda ko woni moderniser agriculture ganda haydara ɗum noon moƴƴani neɗɗo jangguɗo so woni maçon moƴƴo o wonata so woni menuisier ko menuisier moƴƴo o wonata so woni gawowo ko gawowo moƴƴo o wonata ɗum noon janggo ene moƴƴi e leydi e ɗum noon ko jo public tan wawi dañde ɗum walla ɗum leydi fof no wawi wonde foof ɗum noon min noon je suis un partisan de l'école publique école privée je suis d'accord parce que c'est reconnu par la constitution, c'est reconnu par la loi d'orientation. Suka men fo ne janga école, suka men fo kadi en jehen koyu men kadi ko mbiyata qualité ko usto ko résultat moƴƴani en usto ay jarama no feewi. A yettama no feewi Seydi Diallo. Jabboɗen joni Adama Sow gardiɗo fedde jignaɓe jangoɓe toon to Guinée. Adama Sow mi salmanima. Mi jentike tan ala ton. Ina teska hande e duuɗe rendo woni duuɗe laamu public hande jangde nde no ngakki no feewi no heewi sattede qualité jangde ni qualité o hande e nder duuɗe ɗe gona laamuyankore ɗe cikkuɗa toon walla ala ɗum ɗon hinan nokkeli ɗin fof a tawa e nokkeliji goo ko noon woniri mais nokkeliji goo kadi na noon woniri ko honɗum waɗi ɗum si timmingol sariyaji waɗaɗi ɗin ka lekkolji si andari a tawi laamiɗo lekkol ngol on himo timmini sariya on himo indi karamo ko lekkol ɓe beni aron e o sayi ɗo hoton e o sayi ɗo mo arali womi sanctionnate andi ɗon jande nden waɗay mais nokkeliji gonno toon a way karamo ko lekkol ɓe he laamiɓe lekkolji ɗin haɗa ɓe timmina on sariya iɓe terti karamo ko lekkol arande faala hotande faala karanden arande faala hotande faala andi ɗon jande e soɓe watta ko cikkuɗa holko hani waɗede ha ñawde ɗum ha laaɓa yoɓe darnu taw cuuɗi lekkolji e nder caɗe ɗen fof e nder koɗeli jeɗɗima jeetate ha sappo ko hawtitoɓe darnan ɓen e cuuɗi jangirɗi ɓe immo kadi ɓe ɗaɓɓana hara darnugol ngol lekkolji ɗi na ɗum so woni sarti koyeɓe wakkilo ɓe naɓa karamo ko lekkol ɓe kadi ɓe nawaɗa e ɗin cuuɗi ɓe suudu ndu nayo darne tun hara karanden no woodi karamo ko lekkol ala ɗum kadi haray ɗon kadi sella haray moƴƴa tammum ɗum kadi koyoɓe wakkilo ɓe naɓa piiji jangirɗi ɗin et surtout kadi ɓe ɓatto karama ko l'école ɓe anda ko honno ɓen woni hollirde ko ɗum ɓe netta suivi ɓe jokka ɓe anda ɓeno arde jannugol e sa innaɗo on ɓeno jannude ko duwa jannede ko donc beni ɗum ɗon fof waɗa si ɓe waɗi ɗum joni e ɓe yoɓi karama ko l'école ɓen kadi ha moƴƴi fii yo wonu harande ɓe ka jannugol naafino ɓe gurda maɓɓe matini ɓe sibi yaltiɗo ko honno mi waɗoyta andi haray ɗon miɗo ɓuuri e tumude ɓe moƴƴu jande l'école ɓe ɓen ɓurta e moƴƴitude tuyo ɓe ndaaru kadi e ɓe ƴettata ɓe jannugol tawara ko waawuɓe harana abbiɓe tum a jarama Adama Sow mi yetti no feewi nde wonno feere wotere yonata keɗeɗen ɗo Siley Gorbal Sy tawaɗo e syndicat jangguinoɓe nder Sénégal minen koye jangde min dilata janggoɓe hewɓe en jetta sukaɓe mumen nawɗo min duuɗe école aji privé ji ɗi geti goppa école aji publique ɗi saabu ko wiide e nder école aji publique ɗi eɓe perda ko heewi to banggue jangde ɗo ko wiyete quantum horaire ko saabu sen teskima e ɗiɗo duuɓi ɓennuɗi Sénégal e leyɗele kewɗe Afrique jangguinoɓe ene kofa juuɗe mumen ne mbaɗa ko wiyete grève aji ɗo ko ɗum noon ene usta no feewi ko jangguete ko alay saago koptoreje e woni ko wiyete budget ji ɗi laamu Sénégal ɗi laamuji ɗi dokkata ministére uji éducation ɗi kadi ɓeyde wonko ene hokkeni ko heewi kono ha hande yonani ɗiɗon budget ji dokkama ko wiyete abri provisoire uji ko ɗiɗɗe saabu en teska nder nokkuji kewɗi koye caaleji jomumen janggata ngalani hay école aji ɗum jangi alay saago noon laamu ngu ɓeyde koppareji janguinteɗe députéji men aroɓe ɓe goota koppareji kewɗe ɓe ganduɗa so mbaɗama e nder école jangde nde kadi ɓaata tan koppareji kala gaddaɗe tan tawa watta tan koye jobbi jangguinaɓe wonko kadi ɗum ɗon kadi il faut toppede saabu so elwaɗe ngala ɗo jangi jangde nde yarata no yiɗira ni te so jangde yarani no yiɗira ni leydi men ndi yawata ɓamtade Siley Gorbal Sy mi yettima a jarama no feewi Allah jarama a jarama
on jarama tedduɓe heeɗiɓe taskara men lawol gandal e needi en jetti Saliou Diawo karalla juɓɓinanɗo en nde yewtere ha yontere arore so weeli gueno. O taskaram mo keɗiɗon ɗo ko Fillitaɗo.